bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kofnama gelanama hayruji ɗuɗiɗi duniya be alahira. Mo moɗon biyeteɗo Abdoulkadir Aboubacar inchallah on yi hande bo mi wangiti nder caméra ko bo mbiya ha caméra balle tattiro pat vidéoji meɗen shiru balle ɗiɗi gaɗay vidéo ke waɗi vidéo bo mi heɓani wangiti ha caméra majum sungullaji hande ɗo jam amma sungullaji ɗe hayru Allah ɓesdani jaam e jutal ballen fuu meɗen inchallah en wardi be vidéo kesol dow ko larani WhatsApp hande bo bandiraɓe mi andi on no ƴamtaɗi mais on waɗi balle ɗo fuu vidéoji meɗen dow ko larani WhatsApp dalila ɗon hidde ko en nasta en bolwa ɗum imejum en kaɓɓorgo nder vidéo majum mandam taji to kedi jungoma ñamogal ɗo a yiyan ha ɗo windi s abonné sabiɗa to s abonné man ɗo nden taɗo lara vidéo meɗen bo ha less vidéo man ɗo a laran ha babal hondu ɗon waɗi like to be français boɗo waɗi j'aime a ɓiɗɗa ha j'aime man ɗo ta ɓiɗɗi ha j'aime man ɗo ni to shikenan ɗon hokkatami sembe waɗango vidéo ji ala ayi haali ngam majum bandiraɓe koyen hollata hande nder WhatsApp maɓɓiten kumoɗo boɗɗum mi andi ko moye joɗo mari hajero majum ta a gorko ma a maran haaje andugo ɗimejum debbo maɗa yewtata heydi WhatsApp ta debbo ba maran haaje andugo ɗimejum gorko maɗa yewtata heydi WhatsApp to kadi bandiraɓe hollan on lawol kala ko debbo maɗa yewtata heydi WhatsApp pat ko yewti fuu waran ha téléphone maɗa automatique na seto a reyni nanugo ɗumeji on o yewtata to a debbo bo banni to a sukajo aɗo ɓe budurwaji maɗa aɗo sekamo ko none bo banni majum mi hollan on lawol majum non ke ɓe jotta on nanira vocal ji maɓɓe je en gewtiditta hakkunde maɓɓe ko bo photo je en gerɓindirta hakkunde maɓɓe ko bo message ji ñan kanko nande majum kala ko waɗete heydi WhatsApp daga audio photo image vocal be ko nande majum ɗum pat majum hollan on lawol non keftirta ko en gewtiditta be on ɗo andi no majum kofnama gelanama hayroji ɗuɗi en nasta nder vidéo bana ni abonnement like sharing machallah en nasta nder vidéo bana ni ɓeɗo minen assalamu aleykum warahmatullahi fotta ha ragare vidéo majum bana ni jawmo fasaha hokkima fasaha tetturo jawmo andal hokkima andal kotturo Abdoulkadir ɗum Allah mawɗo. Assalamu aleykum warahmatullahi taala wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi latiɗi ɗi duniya be alahira. Momoɗon biyeteɗo Abdoulkadir Aboubacar inchallah mi wardani on be vidéo kesol dow WhatsApp. Bandirawo ƴamti en no noy waɗata o laara e gewte ɗe debbo mako yewtiditta be woɓɓe feere. Alal misali ko derkejo ni an kam gewtitanɗo be budurwa muɗum ko malla bo baba yiɗi laara ko ɓiyum yewtiditta be yimɓe ko dada heydi WhatsApp kala ko yewtiditta be sobiraɓe mako pat o yiɗi o laara ko bo kala ko an sukajo gewtiditta be budurwa ma pat budurwa maɗa tampata goto maranɗo haaje laara ko gewtiditta be sobiraɓe maɗa ko bo be budurwa en ma luttuɓe. An kam ni mi tammini on paami ko mi yiɗi wiigo kam. To sai to on giɗi heɓtugo banni man ɗo so on nasta WhatsApp moɗon on jaha on laara ɗo majum amma hidde ko en nasta nder ton nder vidéo majum ta laatake a keso a abonay ha chaine meɗen je Fasaha TV heydi jungo ma ñaamo har laara vidéo min ɗo ha YouTube heydi jungo a ñaamo a laran ha eɗo ngaɗi s abonné sai a ɓiɗɗa dow s abonné go ta ɓiɗɗi dow ton ni to ɗo on hollata abonné kadi sai a ɓiɗɗana vidéo meɗen like ngam hokkugo amin karfin gwiwa ko bo sembe ha waɗangon vidéo ji majum ala ayi haale. To en nasta nder WhatsApp meɗen bana ni nda WhatsApp meɗen to en ngari en nasti ha WhatsApp meɗen bana ni so on ngara on genta toɓɓonta ton ha dow ɗo to en canja en nasta WhatsApp business to en nasti ha WhatsApp meɗen bana ni en ngara en nasta toɓɓonta ton on geta ɗo to on nasti ha toɓɓonta ton so ngara on nasta ha paramétre to on nasti paramétre so wara nasta ha ɗo nastata a nasti ha ton sai a jippa wara ha les ha fen a yiyan ha chat history to sai a nasta ha ton to a nasti ha ton ni waddanma kuje nayi bana ni sai a wara ha dow je dow ɗo a iya ha ton kadi to a iyi ha ton ɗo amma a jaɓi téléphone ko to an a baba
tabbitina a jaɓi téléphone ɓiya maɗa mo giɗɗa waɗgo ɗo majum no ɓingel maɗa man a jaɓi téléphone mako. To an gorko bo tabbitina a jaɓi téléphone debbo maɗa man ko bo téléphone budurwa maɗa. To an debbo bo tabbitina a jaɓi téléphone suka maɗa. Hidde ko ngara banni on a andi to a jaɓi man bo ɗum ɓurata quelques secondes yago 1 minute ni a timmini. To sai ngara nasta export chat ha je ɗo. Ta nasti ɗo waddante inde kala lambaji ɗi o yewtidita pat ha ɗo. Inde kala mo o yewtidita pat waddante ha ɗo. To alal misali ha en ndara lamba mo en ko'ata en ko bana lamba kaɗo je dow ɗo. To waddanma bana ni sai a yi'an nda waddanma kuje bana ni sai a iya dow je dow ɗo. To waddanma bana ni waddante pellel yerɓugo ngal giɗɗa yerɓugo to a yiɗa yerɓiran ngal WhatsApp, a yiɗa yerɓan quick share ngal messenger, email ko an kam ni ko nani majum amma ɓurata hoyugo ngal WhatsApp. Sai nasta ha WhatsApp maɗa ɗo a ho'i lamba goɗɗo mo ɓurdata yewtiditgo to a gorko a ho'i lamba goɗɗo mo yewtidita majum ha gerɓa ko o yewtidita goɗɗo majum hedi maɗa jaha joroɗa nde ita pama ɗum ndimejum o yewtidita be on majum. To ta ho'i banni sai ngari ɗaɓɓiten numero masalan to nda gerɓa ha numero je ngaɗo ɗo. To a yerbi bana ni to shikenan waddante bana ni sai a hosi a yerba. Ɗo ɗon mari combien de mega hosata hosan ɗum 5 mega ngam ɗum ɗon mari vocal ji, ɗon mari photoji, ɗon mari audio ji an kambe ko nande majum. To a yerbi banni ɗo sai a de'ita kadi ha yawugo reso maɗa amuyan dilla yake to dilli. To ɓawo to a yerbi ɗo majum dilli na yi nda dilli ko shani en ma ɗiɗon. To sai ngara en nasta ha WhatsApp meɗen je ngirbi. Ɓawo to a yerbi a timmini banni on ɗo sai ngara gogga ɗo majum ɗo ngam ta o wara o lara o wi'a a nasti a waɗan mo jukkani mo WhatsApp mako be ko nande majum. To a hulan to a hulata andi wala goɗɗum fere bo ɗo kam sai a acca kadi. Amma to a andi a hulan bo a effasa ha effasugo lara a effasa dow je les amma ta effasi je dow effasi be ha maɗa ha dow fu sai a effasa ha je les an. To a timmini a jeinan mo téléphone mako ko ba hokkiti on téléphone mako yake ta wari a nasti WhatsApp maɗa bana nini to sai ko ta ngara maɓɓita ɗo go nda ɗum en télécharge iya haɗɗo nda ɗo télécharge munya kadi ha yawugo reso waɗa nda yiɓe ɗum ɗo télécharge nda WhatsApp chat waye inde jomum sai ko ta ngara maɓɓita ni. To a ini dow ton bana nini maɓɓitante bana ni ɗo publicité ɓe ngaddina ka en itta publicité. To a ini sai munya waddante bana ni bane a yi waddani on. To nda ɗo na yi nda ɗo audio je o yerbi ɗo audio ɗo bo nda ɗo photoji ni ɗo bo vocal ji ɗo pat a waran keɗitoɗa be hakkilo. To bandiraɓe ɗo on lawol ne keɗitortoɗa bolle budurwajo maɗa ko yewtidita be sukajo goɗɗo fere mo cekkirtaɓe ko bo an to debbo ɗon lawol no gewtidirta be no keɗitortoɗa bolle sukajo maɗa je yewtidita be ɓiɓɓe rewɓe fere. To malla bo en mbiya to an baba ma ɗo on lawol ne keftirta ko ɓingel ma yewtidita be derken bana mako en. To dada bo bana ni majum ɗo man banni man ni on kam to ngari on nasti bana ni man ɗo ni shikenan ɗo man on giyan nder application ɗo ba waddani kuji goɗɗi ɗi kandai nene to afwan application man sai be hakkilo banni ɗo man on lawol majum ɓe ɗo mbiɗo wen assalamu aleykum warahmatullah so en fotti ha videoji yeso amma kadi bandiraɓe ta yejjite abonugo ha chaine meɗen je Fasaha TV ɓawo toon aboni on ɓiɗana video meɗen like on partage ana sobiraɓe moɗon ngam ɗuɓɓe ɗo ƴamta waɗi yimɓe tato ɓe oɗo handejo ɗo ƴamkiyam ɗo majum jango to jam video on jippan ha YouTube inchallah.
machallah video mi tammi non dari non kewi taw kediti to audioji rewɓe moɗon ko bo audioji worɓe moɗon ko bo audioji sukaji moɗon ko bo audioji budurwa en moɗon min keɗitirtori se ko nasata hakkude moɗon sam to woli ko nase fodde harkana budurwa maɗa ɗum debbo maɗa ma harkana wotto non gorko ɓe kono ndemajum bandam to ɗon ragare video majum bandam en getti min getti on sosai taji be abongo liking sharing mashallah en fotta video je jango to jam dalalan do hottiri albishir moɗon gasir dol jippande soro seɗɗa ha chaîne meɗen inchallah jamdi jenayyi jemmu